رحمه الله: ثامنا، ويباح للصائم أن يأكل ويشرب ويجامع حتى يطلع الفجر، فإذا طلع الفجر وفي فمه طعام وجب عليه أن يلفظه، وكان مجامعا وجب عليه أن ينزع. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. En tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaaba ɓen fow, o juula e denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokkin en kan diina, tabintina en e hoore makka, ƴettita en kadi e nder makka. Allahumma amin. Wallifiiɗo on ɗo, yo Allah yurmin en, yurmina mo. O jokki himo soggande en ko dagani hooruɗo waɗugol kon. O lintino piiji jeɗɗi. No jeyaa e ɗin, o lintanno en wonde yo on tigi no sella ka o muta e nder ndiyan. O lintuno no sella ka on tigi waɗa kale ma fina ka gite makko, ma o sintina ton. O wiino no sella ka on tigi lunno sonnaajo makko on ñalorma suumaye. O wiino no sella ka on tigi piko pikirji ɗin fow. O wiino no sella ka on tigi hombito. O wiino no sella ka on tigi wuyɓo e o sorkino. O wii ko non kadi moɗugol ko tawata rentagol ɗum ɗon welaa fii, wano nduggu, wano curki, e wano conndi, wano tuutaaɗe, maa si ko fooli on tigi, wano coongi e karte, karte durma ɗen, ɗum ɗon fow haray o inno e hino dagi. Haray jeetataɓun ɗum ɗo, o wi wa yubahu, no dagani kadi fahin, lissa'imi, wonande hooruɗo on, an ya'kula, nde o ñaamata, wa yashraba, o yara, wa yujami'a, o renda e sonnaajo makko on, jemma on fow, hatta yatlu alfajru, haa fajiri ndin feera. Ɓorde ka naange muti, ɗon e peeral fajiri, ɗii ɗoo no dagii ka o waɗa ɗii ɗoo. Kono fa ida tala alfajru, si fajiri ndin feeri, haray ko yo accu. Si tawii no fajiri ndin feeri, wa fi famihi ta'amun, tawa himo maɗɗi, tun o nana, "As-salatu khayrun minan nawm." Honɗum o watta? Wajaba alayhi an yalfidahu, waɗɗike mo yo tuttu kon ko o maɗɗi ɗon, ko woni ka hunduko makko, tawa o ɓennu dey. Aw kana mujami'an, maa ɗum peeral fajiri ngal tawa himo rendude e sonnaajo makko on. Honno o watta? Wajaba alayhi an yanzi'a, no waɗɗi e makko ka o sortata kisan, yo ɗoofu, yo ittu kisan, tawi ɓay o fuɗɗike, hewti fewndo ka ɗumanni ɗon, yo ɗumantinno. La. O wi, fa in lafada, si o tutti ñaametee on, ko wonno ka hunduko makko, aw naza'a, ma o ɗoofi, ɗum o itti ko wonno yiɗude sonnaajo makko on, kisan sorti ɗon e ɗon, sahha sawmuhu, haray korka makko kan selli. E Hanafiyankooɓe goo ɓe inni haray telen ka yiidugol e sonnaajo makko on, hay so sorti fewndo ɗon, haray korka kan boni. Ko waɗi sortugol ngol kadi ko renndugol, ko renndiigu. Ɓay naɓugol ngol e artirgol ngol fow no jogii dakamme. Kono ɗum ɗon, ɗin konngol ɗon yeƴƴitataake. Yaafeede piiji ɗin, ko ɓe laɓɓini fii kala no ɗumantinni. Wa in ibtala'a, si o moɗi, ma fi famihi, ko woni ka hunduko makko kon, min ta'amin, immorde e ñaamete, ɓaawo o nanugol noddinaandu ndu, o anndugol fajiri ndin feeri, mukhtaran, tawa ko o suɓiiɗo ɗum, naa o foolaaɗo. Ɗo, korka makko kan boni. Aw istadama al jimaa, ma o jokkindiri yiidugol e sonnaajo makko on, o duumike e muuɗum. Ko o nani noddinaandu ndun kon ittaali, o ittaali, haray aftara, haray o taƴi, korka kan haray boni. Rawal Bukhariyu, Wa Muslimun, Imaamul Bukhaari, Imaam Muslim no filli, an Aishata, ɓe itti e neene men Aisha radiyallahu anha, anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qaal, wonde Nulaaɗo Allah on maaki, inna Bilalan, tabiti wonde Bilaali, yu'adhdhinu bilaylin, himo noddina jemma. Ko onon yo jama. Pellet, Bilaali ko jemma noddinta. Fakulu, ñaame, washrabu, yare, hatta yu'adhdhina, haa noddina, Ibnu Ummi Maktumin, oo ɗoo Ibnu Ummi Maktum, Abdullah ibnu Ummi Maktum. E riwaaya goo, o inni, innahu rajulun a'ma, la yu'adhdhinu hatta yuqalu lahu asbahta, asbahta. Kanko ko o bunɗo, o noddinta haa yimɓe inna mo kori weeti, weeti. Idan ko noddinaanduuji ɗiɗi, Bilaali noddina noddinaandu aranuru ndun jemma, o wi'ata ɗum haɗo ñaamugol yara. Haa tuma nan ɗon Abdullahi ibn Ummi Maktum o noddini wo. Jeenayaɓun ɗum, wa yubahu lissa'imi an yusbiha junuban, no dagani hooruɗo ka o weeti data e janaaba. Wa taqaddama hadithu Aishata fi dhalik. Hadith neene men Aisha on feƴƴiino e ɗum, wonde kanko e Nelaaɗo ɓe waɗayno ɗum wonde. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no yiɗano e sonnaajo mum, hara o lootaaki haa fajiri ndin feera. Tawa ko ɓaawo peeral fajiri ndin o lootii non, o yaha juulu, o julna yimɓe subaka. Maana o weetugol ɗoo, ko fajiri ndin feera, tawa on tigi no wondi e janaaba, o lootaaki. No dagi. On tigi yiide sonnaajo mum on jemma, o wi'a jooni yo ɗaano seeɗa non, o fina o looto. O ɗaano. O maƴoygol, tawa lutti ɓe darnan subaka on. Jooni fajiri feeriino, woni jooni wano 10 minutes. On anndi on 10 minutes ɗon, on ɗon ko e nder ñalorma. Maanaa, ñallal ngal tawdii mo, fuɗɗoode ñallal ngal tawdii mo, mo wondi e janaaba. Kono ɗum ɗon bonnataa. Sappaɓun ɗum, wal haa'idu wan nufasaa'u, sonnaajo fiiliiɗo, maa sonnaajo wonɗo ƴiiƴan jibingol, idan qata'a addamu min al-layli, si ƴiiƴan ɗan taƴanii ɓe jemma, jaaza lahuma ta'khirul ghusli ila subhi, no daganii ɓe nennugol lootagol ngol haa ka subaka. Wa asbahata sa'imatayni, ɓe weeta kamɓe ɗiɗo tawa ko ɓe hooruɓe, ɓe anniyoo ka jemma ɗon wonde ɓe hooray, kono ɓe lootaaki. Thumma alayhima an tatatahhara lissalati, refti haray no fawii ɓe non kamɓe ɗiɗo ka ɓe laɓɓintinnantoo fii julde subaka nden. Wi'en sonnaajo on o immi e 4 heures du matin, mo wonduno ƴiiƴan fiilayeeru. O darti hoore makko, o tawi o laaɓiino jaka, alhamdulillahi. O fiɓa ɗon wonde o hooray. O walto. O finoya e 6 heures. Jooni ko 5 heures 40, wi'en 5 heures 35 wona e juuleede. O finoya e 6 heures. O anndi fuɗɗoode ñallal ngal taw o lootaaki batte ƴiiƴan fiilayeeru ndu. Ella alaa. Way tun o anniinoke. Ado fajiri ndin feerude. O anndi o laaɓi. Fiɓi wonde o hooray. Ɗo ella o alaa jooni, so o immike, yo o looto haa o gayna non o juula subaka on. Haray julde makko nden hino selli. Ko non wonduno ƴiiƴan jibingol. Si ɗan taƴiri jemma, o anndi ɗan taƴi, o fiɓi wonde janngo o hooray. Kono o lootoyagol woo tawi weeti, ella alaa. Ma yubtilu as-siyam, ko bonnata korka kon. Ma yubtilu as-siyama qismani, ko bonnata korka kon ko pecce ɗiɗi, ko geɓe ɗiɗi, ko nooneeji ɗiɗi. Wahid, ma yubtiluhu wa yujibu al-qadaa, koko bonnata korka, waɗɗina yoɓugol tun. ثانيا، وما يبطله ويوجب القضاء والكفارة. E ko bonnata korka kan haa gayna, waɗɗina kadi yoɓugol, waɗɗina ɗon kadi kaffaara. On tigi yoɓay, o waɗay kaffaara. فأما ما يبطله ويوجب القضاء فقط. Amma ko bonnata korka, tawa ko waɗɗinta ko yoɓugol tun, hara kaffaara alaa, فهو ما يأتي, ɗum ko ko arata ɗo ko. واحد، اثنين. Aranun ɗum e ɗimmun ɗum. الأكل والشرب عمدا. Tewagol ñaama, tewagol yara, ɗum ɗon bonnay korka kan, waɗɗinay yoɓugol ngal ñallal ɗon, kanko o inni haray kaffaara waɗɗaaki. Ko ɗum ɗo woni madhab Imam Ahmad e Imam Shafi'i. Amma Imam Malik e Imam Abu Hanifa e fuqahaa en buy, ɓe inni no waɗɗii mo kadi kaffaara, wa si tawii o rendu e sonnaajo makko on ñalawma. Ngol konngol ɗon, ko ngol ɗon ɓuri ɓattaade. O wi'i, فإن أكل أو شرب ناسيا, si tawii o ñaamii maa o yarii hara o yejjutu, أو مخطئا maa hara o falju, أو مكرها maa ko o doolaaɗo, فلا قضاء عليه, haray yoɓugol fawaaki mo. Ko honɗum sendi hakkunde yejjutugol ñaama maa yara e faljugol ñaama maa yara? Mukhti, nisyan e khata. Honɗum sendi ɗi? Ko sendi ɗi, yejjutugol ngol hucca e haqqille makko ɗen few wonde himo hoori. O hendo koka on kun, o uddita. Gul, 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 haa o gayna ko ɗum. E! Miɗo hoori. Ɗo ko nisyan. Khata, faljugol, ko eɓɓugol jooni, o eɓɓa, masalan, yo maɗɗu ɗo, o ndaara si tawi lanɗan no yoni, tun feƴƴoya. Ɗum ko faljugol. Ɗo mo eɓɓani ko maɗɗagol, mo anni, o yejjita, kono waɗoroya mo, tawa naa ɗum o eɓɓuno. E doolegol ngol, ko jooni goɗɗo doola mo inna, ƴetta finkaari, inna, "Si a ñaamaali ɗo jooni, mi warete. E hin ataya on ko, yara ko, sinaa ɗo mi ware." O hela, o watta kartusiwal ngal. O yaha tawa ko danata mo wonki kin ɗo, ko so yari kun ataya on. O ƴetta kun o yara. Tawa ɓernde makko nden no moni haa ka o annda. Kono fii dandugol wonki makko ki, o tawa yo yaru kun nani. O yaha inna, "A heɓi chance. Sinaa ɗum, ko ɗo mi hippayno ma ko ɗon kof." E madhab Imam Ahmad, haray korka bonaali si o ñaamitaali goɗɗum ɓaawo ɗum, e hoore suɓagol. So hatti noon tun, o yehi, "E Allah, ndaari ko." Yo kontin korka makko kan, korka makko bonaali. Imam Malik inni yo kontin korka makko kan, korka makko kan ka boni, kono bee o kontina hoorugol. No waɗɗii mo yoɓoygol ñallal lonto ngal ɗon. Kamɓe ɓe inni kala no korka bonirma, woni ko tembete, woni ko kawral, woni ko yejjutugol, haray ko yaa kontin hoorugol ngol, kono ngal ñallal ɗon a yoɓay. Kamɓe ko ɗum woni qaayida maɓɓe on, kamɓe Imam Malik. Ɗo o wi'i, yoɓugol fawaaki mo, wala kaffarata, kaffaara fawaaki mo, ɗiɗo tatino. Honno woni ko tindini ɗum? Dalil muɗum, fa an Abi Hurayrata radiyallahu anhu, ittama e Abu Hurayra, yo Allah weltano mo, weltano sahaaba ɓen fof, wattida e maɓɓe, anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam, wonde Nulaaɗo Allah on, qaala, maaki, man nasiya, mo yejjiti, wa huwa saa'imu, wonde kanko himo hoori, fa akala, o ñaami, aw shariba, ma o yari, falyutimma sawmahu, yo timmin korka makko kan. Fa innama at'amahu Allahu wa saqahu, anndu ko ñammini mo ko Allahu on, ko yarni mo ko Allahu on. Rawahu al-jama'atu, ko filli hadis on ko jama on, woni ɓe njeɗɗoɓe ɓe annduɗen. Wa qala at-Tirmidhiyu, Imamu Tirmidhi o maaki, ɓa o fillike o hadis, o maaki, "Wal amalu ala hadha inda akthari ahli al-ilmi." Golle ɗen ko e hoore ɗum ɗo woni, ka ɓurɓe ɗurde ɓe nge joomiraaɓe gande ɓen. Ko wonde si on tigi yejjiti o ñaami ma o yejjiti o yari, haray yo timmin korka makko kan o yoɓoyta. E wa bihi yaqulu Sufyanu Thawri wa Shafi'i wa Ahmadu wa Ishaqu. Ɓee ɗo ko ɗum ɓe wi. Wa rawa Daraqutniyu wal Bayhaqiyu wal Hakimu wa qala sahihun ala sharti Muslimin. Ɓee ɗo fof no filli. Imamul Hakimu Naysaburi inni hadis on no selli, no nanodiri e shartiji Imam Muslim ɗi wallini ɗin fi jaɓugol hadis. An Abi Hurayrata radiyallahu anhu, ɓeyti Abu Hurayra, anna an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qal, wonde Nulaaɗo Allah o maaki, "Man aftara," mo taƴi, fi Ramadana, e nder suumaye, nasiyan, tawa ko o yejjutuɗo, fala qada alayhi, njoddi fawaaki mo, wala kaffarata, kaffara fawaaki mo. Oɗo hadis taƴi haala ka. O dow ga Malikakoɓe ɓe gertinomo goy. Ɓe inni men jaɓani o. Wonde yo timmin korka makko kan, ko Allah ñamminimo, ko Allah yarnimo. Men yedda ɗum few, meɗen jaɓi. Honɗum tindina wonde o yoɓoyta? Ɓe inni nde wonno, si tawi neɗɗo on andano suumaye ari, o ñande sikke, weeti o ñaami, o yari, tun o andi jaka suumaye arno jemma. O wi, "Onon wo menen wo hiyen jaɓi ko yo timmin korka makko kan." Fal yutimma sawmahu, yo timmin korka kan, yo hooru ko lutti kon e ñallal ngal. Kono fa alayhi al-qada, no waɗɗimo yoɓugol, yo jaɓi ɗum. Awa ɗo kadi kono, si ko ɗon, hara ko onno tun hadis arno, cippire ngo hara no wuligoy, hara no lasili on ko yonti yoɓu. Kono oɗo hadis mo Abu Hurayra addi ɗo, oɗo ko ɓe wiyata kon, "Qata'atil jahizatu qawla kulli khatibin." Yani, ɗo hirsi ka mayata ɗon no Pullo Fuuta wirata non. Yani, Arabu ɓe kadi no jogii ngal, on ibara ɗon, ɓayna, "Qata'atil jahizatu qawla kulli khatibin." Ko goɗɗo wara hakkunde gori ɗiɗi. Gorol jeyɓe mo ɓen, ɓe wi ko ɓeeɗa wari. Ko kaari wurin, ko be o warte. Jooɗa no yewte. Awa, inna jooni awa, yo yimɓe waɗi sensibiliser, puisque gere faalama fokkutude. Ta piiro waɗu. Jooni noon, wawɓe yewtere ɓen no immaade no yewta, oɗo immo kori muññe, kori mo muññi kam jogii ɗum ɗo, tawi min fitina ɗum ɗo e ɗum ɗo, on no jooɗo, oya kadi immo. E jaka, goɗɗo goo moltike, sortike ɗon, yahi yi o yi tuumaaɗo no wari on, taƴiimo daande. A sonnaajo ɗon no reeni. O ari o inni, "Hey, kaari wari kaari." Yani jooni hannde kadi, wonnooɗo defande de ko fii o taware lanni, ɓe ƴettini misal, tawi hannde kadi fof deƴƴiti, alaa ko wole hannde kadi. Ɓe inni, "Qata'atil jahizatu qawla kulli khatibin." Kala wonnooɗo immode waɗa khutba, "Innal hamdalillah, wasbiru," jooni lanni, alaa ko wole hannde kadi. Idan o hadis ɗo, o ɗo lanni haala ka, lanna maaki yoɓugol fawaaki mo, kaffara fawaaki mo. Ko no hannde kadi, en wiya yo yoɓu. O woy. No gasa oɗo hadis hewtano Imam Malik. Ma hay so hewtima, kono laawol ka o rewi o hewtima ɗon, laawol ngol na sellungol. Qala al-Hafiz ibn Hajar, al-Hafiz ibn Hajar o maaki, "Isnaduhu sahihun," tugorde o hadis ɗo no selli. Wa an Ibn Abbas, ittama Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma, yo Allah weltano ɓe kamɓe ɗiɗo non, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qal, wonde Nulaaɗo Allah on o maaki, inna Allaha, tabiti wonde Allahu on, wada'a, o lelni, an ummati, gaay mofte an ɗen, al khata'a, nangitireede faljere, wan nisyan, e nangitireede ko on tigi waɗiri yejjutugol, wa mastukrihu alayhi, e ko ɓe doolaa ɓe waɗina. O itti, o lelni, wonaa faljere nden o itti e mofte ɗen. Mofte ɗen faljay, mofte ɗen yejjitay. Ko nangitiregol ngol bakkaatu faljere e bakkaatu yejjutugol, ɗum ɗon Allah ittani mofte ɗen. Ɗum ɗo o addi oo ɗo hadis dallinorgol wonde si on tigi doolaama, o ñamminaama e nder ñalorma suumayee, doole. Ɗum ɗon bonnataa korka makko kan, si o ñaamiroyaali ɓaawo ɗum ɗon faale. Oɗo hadis rawahu Ibnu Majata wa Tabaraniyu wal Hakim, ko ɓee ɗo woni ko filli hadis on. Wa fi Majma'i Zawaid lil Haythami, o wi hadis on himo selli. O wi kono in salima min al inqita, wa zahir annahu munqati'un bi dalil ziyadati Ubayd ibn Numayr fi tariqi thani, wa laysa bi ba'idin an yakuna as-saqtu min jihati al Walid ibn Muslim, fa innahu kana yudallis, intaha. Haala kan no jokki mo seeɗa. Mo selli wonaa ken, ken, ken. Kono non karamoko buy no sellini mo. Tammun ɗum e bonnooji korka ɗin. Alqay'u amdan. Ko tuutugol, kono hara ko tembete. On tigi tewo pas, o tuuta. O looƴito haa o tuuta. O naɓa kolli ɗi nder ga, fii yo tuutu. Ma o lunno goɗɗum ko o anndi ɗum ɗo, si luuɓi mo tun o tuutay. Ɗum waɗi mo faalaa tuutude, o adda goɗɗum o lunno. Am lunno ɗo mi tuuta. Bonnay korka. O wi, fa in ghalabahu al-qay'u, amma si tuure nden foolii mo, o imma ko nawnaare o tuutiri, maa ko sonnaajo fewoowo, sabu pew-pewe ɗen o tuutiri sabu ɗen, maa goɗɗum luuɓi mo tun, na o rew tun goɗɗum luuɓi mo tun, wano essence, woɓɓe goo si essence luuɓii ɗum, tuutay, tuutira sabu ɗum ɗo, fala qada alayhi, on ɗon yoɓugol fawaaki mo. Wala kaffarata, kaffaara kadi fawaaki mo. Fa an Abi Hurayrata radiyallahu anhu, witaama Abu Hurayra, yo Allah weltano mo, anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qaal, wonde Nulaaɗo Allah on maaki, man dhara'ahu al-qay'u, mo dogi e muɗum, fooli ɗum, tuure, fa laysa alayhi qada'un, fawaaki mo yoɓugol. Wa man istaqa'a, mo looƴitii tuuti, amdan, tembete, falyaqdi, yo yoɓu. Si ko on tigi nodditi tuure nden, eti haa tuuti, haray yo yoɓu. Rawahu Ahmad wa Abu Dawuda wa Tirmidhi wa Ibnu Majah wa Ibnu Hibban wa Daraqutni wal Hakimu wa sahhahahu. Ɓee ɗoo fof fillii mo. Imamul Hakimu Naysaburi wi himo selli. Qala al-Khattabiyu, Abu Sulayman al-Khattabi o wi'i, la a'lamu khilafan bayna ahli al-ilm. Mi anndaa yeddondiral hakkunde joomiraaɓe gannde ɓen, fii anna man dhara'ahu al-qay'u, fii wonde mo tuure fooli, fa innahu la qadaa alayhi, wonde njoddi fawaaki mo. Wala fii anna man istaqa'a amdan, mi anndaa kadi yeddondiral hakkunde maɓɓe kamɓe joomiraaɓe gannde ɓen, wonde mo ɗaɓɓitii tuure e hoore tembete, tuuti, fa alayhi al-qadaa'u, wonde yoɓugol no fawii mo. Ɗum ɗoo, o wi kanko Abu Sulayman Khattabi, karamokoojo kummaluujo moolanaaɗo ka fiqhu e ka hadiis, o wi ɗum ɗon min mi anndaa karamokooɓe no yeddondiri. Miɗo anndi ɓe fotti. Ɓe fotti wonde mo tuure nden fooli, o tuuti, on ɗon yoɓataa. Tewiiɗo pas, tuutinkini haa tuuti, on ɗon o yoɓay. O wi ɗum ɗo, mi anndaa yeddondiral hakkunde karamokooɓe ɓen e ɗum. Nayon e joyon e bonnooji korka tawa ko waɗƴonti ko yoɓugol tun, kaffaara fawaaki mo. O wi alhaydu wan nifaasu, ko fiilayeeru e ɓesngo, ƴiiƴan jibingol. Si ɗum ɗon yalti, e sonnaajo e nder ñallal suumayee ngal, worde hakkunde ka fajiri ni feeri ɗon e naange mutude, fewndo o fewndo ka ɗum ɗon yalti, ko fanɗi o, ko fanɗi kadi, ɗan ƴiiƴan ɗon, ɗan ɗon bonnay korka kan. O wi, "Walaw fi al-lahdati al-akhirati qabla ghurubi shamsi." Hay si ɗum yalti ka à la dernière minute, ɗon e naange mutugol, ka leƴƴande sakkitiinde, ɗon e mutugol naange ngen, wa hadha mimma ajma alayhi, mimma ajma al-ulama'u alayhi. Ɗum ɗo ko ko tawata karamokooɓe no fottani. Wiyataake jooni ɓay heddike 15 minutes, ɗon e naange mutude, jooni ɗum ɗo haray ñallal ngal fof himo hoori, tawi wi korka makko an boni, haray ka boni. O heɓay noon baraaji ko hoori kon koy, kono ngal ñallal ɗon o yoɓay ngal. Jeego on e bonnayɗi korka ɗin, hara waɗɗinta kaffaara, al istimna'u, ko yaltinangol hoore mum maniyu, fijirgol hoore mum haa maniyu yalta. Ay ta'ammudu ikhrajil maniyi bi ay sabab min al asbab, tewagol yaltina maniyu e sabu wo sabu. Ko junngo makko on o fijiri hoore makko haa maniyu yalti. Ko sonnaajo makko on o fijide mum o lunni haa maniyu yalti. Ko sonnaajo o ndaaru piiji harmuɗi, filmuuji porno, ka rewɓe ɓorti e maa ka worɓe e rewɓe watta zina ka filmuuji, ɓay ɗum hannde no yimɓe no jarriboraa ɗum ndaarugol ɗum. Woni ko ka télé, woni ko ka téléphone, teeji ɗi ndi ɗino. Woni ko yaasi. Ɗon ɗon fof e sabu wo sabu no gerdi haa maniyu yalti e makko e nder ñallal suumaye ngal, tawa ko kanko tewi ɗi, kanko waɗi. Wonaa koyɗol. So on tigi hoyɗo ɗum ko feere, ɗum naa kanko waɗi. Ka koyɗol a waawataa wiide min ko ɗum ɗo mi hoyɗata. Ɗum ɗo mi yiyata ɗum ɗo ka koyɗol am. So a ɗaanike a anndaa ko wonɗaa e waɗde, a nanngitirtaake. Kono ɗiiɗa ko on tigi yaha ɗaɓɓitani hoore mum haa maniyu yalta e makko e nder ñallal suumayee ngal, haray no fottana ngal ñallal ɗo ngal boni. Sawa'un akana sababuhu taqbilu arrajuli li zawjatihi, foti noon ko woni sabu yaltugol oo ɗoo maniyu, ko gorko lunnagol ɓeyngu mum, aw dammuha ilayhi, maa ko ƴettugol mo baka e muuɗum, aw kana bil yadi, maa hara ko junngo ngon o gollitiri, o fofiri awra makko on, fa hadha yubtilu sawma, ɗum ɗo no bonna korka, wa yujibu alqadaa, no waɗɗina kadi yoɓugol. Fa in kana sababuhu mujarrad an-nazar, si tawi noon sabu yaltugol o maniyu ko ndaarugol tun, awil fikr, ma miijagol tun, fa innahu mislu al-ihtilami naharan fi siyam. Kanko o wii ɗum noon, si o ndaaru, hara ko ndaarugol tun waɗi haa maniyu on yalti e makko, ma miijitagol no fijirita e sonnaajo mum on, haa maniyu on yalti, o wii ɗum ɗo no wa'i wano hoyɗitagol e ñalorma e nder korka kan, o la yubtilu sawma, bonnata korka, wala yajibu fihi shay'un, hay huunde haray fawaaki e ɗum. Ɗum ɗo, konngol zahiriyankooɓe ɓen wonaa ko selli, ka haala makko ɗo ka sella few. Si tawi ko maniyu on yalti, woni o ndaaru, woni o miijiti, sabu ɗum ɗon ko, ɗum ɗon wonti etto ko neeɓi si waawa yaltude. Ɗum ɗon so o miijitike haa o yaltini maniyu e makko, maa ɗum o ndaari ko harmi, maa o ndaari ɓeyngu makko, ko dagi o ndaari ba, ko harmi o ndaari haa maniyu on tigi yalti, korka makko kan boni fes pocok. Bal no waɗɗii mo yoɓugol ngal ñallal, no waɗɗii mo kadi kaffaara. Ko ɗum woni ko selli ko. Na haala ko wowli ɗo ko. O wi, wa kadhalika, ko noon kadi al madhiyu, si ko madhiyu yalti, la yu'athiru fi sawmi, qalla aw kasura, ɗum ɗon watta batte e korka, ɗuuɗi wo, fanɗi wo, ɗon ko mahal nazar, mahallu ijtihadin, ɗon ko goonga, karamokooɓe ɓen no yeddondiri ɗon. Si tawi on tigi woni o miijiti, woni o ndaaru, woni o meemu, tawa ko madhi on yalti. Madhi on anndi no serti hakkunde madhi e maniyu. Yaltugol madhi, fayda contrôle gol hoore mum e ɗum no metti fii. Kañum e mani no serti moƴƴi non. No woodi woɓɓe, yani ɓe jogii hasasiya. Si ɓe memodiri e sonnaajo tun, ɓuran on maasa kisan, mani on yalta seeɗa. Tun man no immori gokkun tun ni, yaafa ɗon de. Nde no waaloyo, dihal ɓowru kal yalta seeɗa. Ɗum ɗon no metti rentade. Ko ɗum wasi Ali radiyallahu ta'ala anhu, imo joginoo on ɗon situation, o jiɓi noon ko honno o watta fii laaɓal ngal. O wi, "Kuntu rajulan madda'an." O wi, "Gorko heewunooɗo madiyu." Kalaldi, machallah. O wi, "Mi aami lanndagol Nelaaɗo, sabu place ɓiɗɗo makko, miɗo jogii geɗal makko. Mi neli Al Aswad, goɗɗo no wiya Al Aswad, Miqdad ibn Aswad. O neli on ɗon, wi, 'Yay lanndoɗaa inna goɗɗo no lanndoo.' Nelaaɗo maaki, "Falyaghsil dhakarahu walyatawadda." Si ɗum ari, yo on tigi lootu tumban, o salligo. Ɗum ɗon rentagol ɗum ɗon no metti fii. Ko sariya on non, kala ko tawata rentagol mum no metti fii, haa sariya on foygintine fii ɗum ɗon seeɗa par rapport ko tawata no weli rentaade ko. Ko ɗum waɗi si ko madi on, si ko ɗum ɗon yalte on tigi haray, ka kaffara fawaaki mo. Ɗum ɗon, jumhuur en ko ɗum yaari. Heddi yalli bonna e korkan hara no waɗɗi yoɓugol ngal ñallal ɗon. Imam Malik no maaki hii, tentini si tawi ko ndarɗe hara o duumi ndarɗe, o ndaari, o ndaariti, o ndaari, o ndaari, o leppiti, o yurni, o tenjini, o ɓuttini, o puttini. Naam, ɗum ɗon bonna. Ɓe wi kono si tawi hara on tigi fotte makko nde pañan o yii mo. Kono o ƴewgol mo ɗon gite ɗen tawi maasi. Kono o yilti gite ɗen ga. Kono tawi madi on yalti. Si ko ɗum ɗon bonnata korka, hay ka Maalikiyankooɓe ɓen ko ɗum ɓuri sellude. Wala kulli ɗum ɗo bonnugol korka, e ngal bonnugol korka ka madi, wi'uɓe bonnay ɓen, ɓe wattiri ɗum ɗon e maniyu on. Ɓe inni sabu ko faale, ko dakamme watta haa ɗum yalta. Ɓe wattiri e maniyu on. Wi'uɓe ɗum bonnata korka, ɓe wattiri ɗum e bawle ɗen. Ɓe inni ɓay ɗum lootantaake lonngal. Ko ka yalti ɗon tun lootte, ɗum no wawi bawle, bawle kadi ka yalti ɗon, ko ɗon ɗumannoto. Ɗo, c'est-à-dire madi on no ka frontière. Si a ndaari nokku ngo a tawa no ɓattori maniyu. Si a ndaari nokku o tawa no ɓattori bawle. Karama ko ɗum o be eti. Ɓeeɗa naɓiri ɗa, ɓeeɗa naɓiri ɗa. Kono la Allah, naɓirgol madi on ka bawle, ko ɗon ɓuri nandirde e qawaidul Islam. Tugal Islamu ɗen, Islam ko mahi ko e hoore neweende. E hoore na sattinangol yimɓe haa. Madama ko ɗon neweende ɓuri, yo naɓire ɗon, ɗon ɓuri. O wi jeɗɗa mum ɗum e bonnooji korka ɗi. Tanawulu ma la yutagadda bihi min almanfadhi almu'tadi ila aljawfi, mithlu ta'ati almilhi alkathir, fa hadha yufattiru fi qawli ammati ahli alilmi. O wi ko ñaamu, tanawulu ko ñaamugol, ma hendagol ñaama, ma la yutagadda bihi, tawa ɗum ɗon wattaake, wonata alimentation, wonta nguure, soƴƴinta coƴƴaari. Yani, jonnata ɓanndu ñaamete, wano anndirɗen no ɗum rewa ka laawol woowaangol hewtoya ka nder fulkuru. Rewna huunde tawa na ñaamete, na ñiiri, na jus. Kono no jogii batte doole seeɗa jonnogol ɓanndu ndun. Tawa ɗum ka rewna ɗon kadi ko ka ñaametee rewata ɗon, ko ɗon ko anndaa ñaametee on rewa ɗon ka daande ɗo. O addi misal, o wi mislu ta'atil milhi, wano hendagol ñaama lanɗan alkasir ɗuuɗuɗan. Wanda lanɗan ko ko welni, lewñinirta ñaametee, kono naa kañum woni ñaametee o. A tawata goɗɗo no ɓanni lanɗan tun no ñaama. Hein? A tawata goɗɗo no ɓanni lanɗan tun no ñaama. Ka. Hein? Ɗum ɗon ko nayi ɗin, ɗum ɗon ko ñaametee mum. Kono yimɓe ɓen, ko jilletee ɗum seeɗa. Si tawi on tigi ñaami lanɗan ɗan, o wi, "Fa haada yufattir", ɗum ɗo hino taƴina. Fi qawli ammati ahli ilmi, o wi kanko e konngol joomiraaɓe gannde ɓen fow. Taban wa misluhu, so on tigi metti wano ojji. Ojji tun ñaamataake. Kono no wallitore ka maafe. Maagi, maagi on tun muuɗataake. Kono no wallitore ka ñaametee. Ɗum ɗo fof so on tigi rewni ka hunnduko, hewtoy ka nder reedu ga, ɗum ɗon bonnay korka ka. Jeetati on, wa man nawal fitra, mo anniyike taƴugol, wa huwa saa'imun, tawi mo hoori, batala sawmuhu, korka makko kan haray boni. Ko ɗum ɓeynata, ɓeynna qat'u niyya, qat'u niyyati sawm, taƴugol anniye korka kan. Jooni on tigi hoora haa fana. O yi'a ɗon rigaraari welndi. Hi? Allahu akbar. Ɗi ɗo rigaraari, ɗi ɗo. Non, korka mi wallini to. Haa mi firti horgol fes. Adane lan rigaraari. Ɓe adda o ɓanna tun goɗɗo ina, "Ustaas, o hoora, hari lan hoori, kono mi taw ɗo, mi firtu, mi ñaama, tandi rigaraari ɗo, tandi laawol am." Ustaas no kadi accee ɗo. Ndaare, woni 14 heures. Ko seeɗa lutti ɗo, haray ɗum mannike. Awa natte toon, awa gasi, awa jooni, awa jooni. Jooni mi konti. Mo anndi woni dumunne mum seeɗa. Fewndo ɗon, o anniyaaki hoorgo, o anniyike taƴugol fes. Kono o taƴaali ka golle. Kono o taƴi ka annuye. Ɗum no waɗa batte, bonnay korka. Ɗo kadi ko mahallu khilaaf no yeɗondira. Moƴƴina woɓɓe no bonnata korka fes. Korka ko bonirta ko si tawi on tigi ñaami, ma o yari, ma o waɗi bonnooji korka ɗin. Oɗo o waɗaali hay fus e mum. Ko annuye. Jumhuur en ɓe inni o annuye on no jogii effet fayre ɓuri golle ɗen. An maaki, "Innamal a'malu binniyati wa innama kulli imrin ma nawa." Golle ɗen ko annuyeeji ɗin. Annuye on no, neɗɗo no waɗa annuye, o ronka waɗde golle ɗen ko heɓa baraaji. Kono o gollata, o ronka anniyaade o heɓa baraaji. O wi ɗo, "Wa in lam yatanawal mufattiran", hay si o hendaaki, o ñaamaali taƴinoowo. "Fa inna niyyata ruknun min arkani siyam." O wi sabu annuye on ko tugalal e tugaale korka ɗen. "Fa idha naqadaha", si o firti ɗum ɗon o bonni, "qasidan al fitra", tawa himo anniyi taƴugol, "wa mutaammidan lahu", himo tewi waɗi ɗum, "intaqada siyamuhu", o wi haray korka makko kan firtike boni, la mahalata, feere o alaa. Ɗum alaa ka rewte, la mahalata, ko pellet. Ɗum noon ɓuri sellude. Si tawii no jooni wano salligagol, on tigi salligo haa nokku goo, salan o salligoo haa o loota yeeso makko, o loota juuɗe ɗen. Tun o inna, "Ah, jooni, mi accu ɗon salligagol, mi salligoo to Madina." O fokkito immagol tun, o inna, "Moodi, ɓay mi ari haa ɗo, acci mi timmina, yandi." O yilto, o timmintina salligi o. Est-ce que o salligi ɗon o juuliroyay mo? La. Bonni mo. Hasama naqdu niyya, aw qat'u niyya, aw al uzubu ani niyya. Tayyib. O wi jeenayaɓun ɗum, "Idha akala aw shariba", si o ñaami ma o yari, "aw jama'a", ma o yiidi e sonnaajo makko, "dhannan", tawa ko o tanƴiniiɗo, sikkuɗo, Ghuruba shamsi, naange muti. Aw adama tulu'il fajri, ma fajri ndin feeraali. Fa zahara khilafu dhalika, feeñoyi non ko lundi ko sikkunoo kon. O wi, fa alayhi al-qada'u, no fawii mo yoɓugol, inda jumhuril ulama'i, ka ɓurɓe ɗuuɗude ɓen e karamokooɓe ɓen, joomiraaɓe gannde ɓen. Wa minhum al-a'immatul arba'a, no e maɓɓe ɓe almaamiiɓe nayo non, Abu Hanifa, Malik, Shafi'i, Ahmad. On tigi miimaaki wara niɓɓita. O inna, naange mutiino. Adani en ɗon futti on. Henndo ko yette barijo, henndo futti on, o futta e mun ɗon o ñaama, o wiɓo tuta tun, dule ɗen iwa tun naange wiya tañan. Ye, naange hiɗa ɗon haa jooni. La ilaha illallah. Ɗo haray ñallal ngal bonii, o yoɓay ngal. Ma o immo, mo regilno montre makko on, yo findin mo 4h30. E jaka leere bontiino. Sono ya hawto 4h30, o ndaara 4h30. Tawa fen ɗon ko 6h e goɗɗum. 4h30, o ndaara yaasi mo hawji. O jilo futti. Futti e mum o furu furu no ɗon haa. O itta rideauji tun, tawa hentinoke fen. Inna lillahi wa inna ilayhi. Hajja kaari. Ari mi holle goɗɗum. Ayi, jaka weetino. Ɗum ɗon woni o ñaam, woni o yaru, woni o yiide hajja kaari. On ɗon jumhur en wi ngal ñallal ɗum boni, o yoɓay ngal ñallal. Kono ko mahallu khilaf. Wa dhahaba Ishaqu wa Dawudu wa Ibnu Hazmin wa Ata'u wa Urwatu wal Hasanul Basri wa Mujahidu. Ɓee ɗoo fof ɓe yaari wonde ila anna sawmahu sahihun, wonde korka makko kan no selli, wala qadaa alayhi, yoɓugol fawaaki mo. Malgré ko ɓee ɗoo ɓuri fanɗude, kono konngol ɓee ɗoo ngol ɓuri sellude. Korka kan bonaali. Kono noon tawi so ɓe nanɗo de, ɓe inna jooni awa, ɓe niɓɓinto, ɓe faamina, ɓe faaminkinno. Habbo gitta mi ndaaru leere haa mi tawoya jaka weetino. Accu taw mi ñaama haa mi gandi si mi ndaara leere. La, si ko ɗum ɗon, haray on tigi ɗayni hoore mum. Kono si on tigi, yani sikke ɗen no ɓatti wonde pellet, wonde weetaali taw. Waɗi masalan, o ndaari téléphone on ka leere on ka téléphone, o tawi leere nden, nden ɗon, haray weetaali. Kono jaka erreur no waɗi ka regilgol leere on ka montre. Oɗon jogii ngantu. Allah subhanahu wa ta'ala, "Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana." Allah subhanahu wa ta'ala waɗi faalta. Naam, ɓee ɗoo en anndi wano Urwa, Al-Hasan al-Basri, e Ata ibn Abi Rabah, Mujahid, ɓee ɗoo fof min kibaari tabiina. Ɓee ɗoo fof ko wuurduɓe ɓe sahaabaaɓe, toowɓe. Ibnu Hazm tawaaka maɓɓe, Daawudu Zahiri. Ɓe dallinori li qawli Llahi ta'ala, sabu konngol Allah toowɗo on ka o wi'i, "Wa laysa alaykum junahun fima akhta'tum bihi." Alaa e mon, on alaa bakkaatu ko faljuɗon kon. "Walakin ma ta'ammadat qulubukum." Kono ko heɓoton bakkaatu, ko ko ɓerɗe mon ɗen tewi kon, ko waɗirɗon e hoore tembete, e hoore anndugol, e hoore fiɓugol. Wa li qawli Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, e sabu maako Nelaaɗo ka o maaki, "Inna Allaha", tabiti wonde Allah, "wada'a", o lelni, "an ummati", ga e moftan nden, "al khata", faljere, "wan nisyana, wa mastukrihu alayhi", wa taqaddama. Hadis on ari no ɓaawo. Wa rawa Abdurrazzaq, Abdurrazzaq o wi, o filli, ko joom musannaf on, Abdurrazzaq as-Sanani. Qala, o wi, haddathana Ma'mar, an al-A'mash, an Zayd ibn Wahab. Qala, aftara an-nasu fi zamani Umar, fi zamani Umar ibn al-Khattab. Yimɓe taƴiino ñande goo, e fewndo Umar ibn al-Khattab. Fa ra'aytu isasan ukhrijat, isasan ay aqdahan dikhaman, qila inna al-qadha nahwu thamaniyati artalin. O wi, fa ra'aytu isasan, mi miranji lahe, yani kore. Mi yi'i kore njane, ukhrijat, yaltinaama, min bayti Hafsa, ka suudu Hafsa, fa sharibu, ɓe yari. Summa tala'ati shamsu min sahabin, refti naange yaltitoy e duulere, duulere potti tun naange yaltiti. Fa ka'anna dhalika shaqqa ala nnas, a sikkay ɗum ɗon satti e yimɓe ɓe. Yimɓe maapi en, ay en taƴi jaka naange mutaali, jaa ko duule ɗen wanno nde niwre. Fa qaalu, ɓe wi, naqdi hadha al yawma, en yoɓay ngal ñallal ɗo. Fa qaala Umar, Umar wi ɓe, lima, ko fii honɗum yoɓanto ñallal ngal? Wallahi ma tajanafna li ismin. Wallahi en faggitaaki bakkaat. Tajanuf, ani irtikab. Wal maylu ila shay wal irtikab minhu. Wallahi en faggitaaki bakkaat, en tewaaki waɗde. Idan ɗum ɗo holli Umar wi'i ɗum ɗo, sahaabaaɓe e taabi'ina en fow no ɗon, gooto innaali o woya. Wa rawa al-Bukhariyu an Asma'a binti Abi Bakrin, Bukhari no filliti Asma bintu Abi Bakr radiyallahu anha, hadi ukhtu Aisha, qalat, o wi'i, aftarna yawma min Ramadana fi ghaymin, ñande goo men taƴi e suumayee tawi ko duule waɗi, ghaym, duule no waɗi. Ala ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, fewndo Nelaaɗo, tawi Nelaaɗo no wuuri. Summa tala'ati shamsu, on tuma naange yaltitoy ɓaawo ɗum. Qala Ibnu Taymiyata, Sheikhul Islam Ibnu Taymiya o maaki, wa hadha yadullu ala shay'ayn, ɗum no tinna piiji ɗiɗi. Al awwalu, huunde aranere nden, yadullu ala annahu la yustahabbu ma'al ghaymi at-ta'khiru. O qissa ɗo no tindina wonde yiɗaaka si tawi no niɓɓiti, duule no waɗi, nennugol haa ina habboɗen yo, pori yo, ha, wa jooni, nge naange, wa jooni nge suuɗi ɗo, nge mannaaki. Ila an yutayaqqana al-ghurub, haa pellite, wona pelletti muti. Fa innahum lam yafalu dhalika, ɓe waɗaano ɗum. Wa lam ya'murhum bihi annabiyyu sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo yamiraano ɓe ɗum. Wassahabatu ma'a nabiyyihim a'lamu wa atwa'u lillahi wa rasulihi. O wi ɓe sahaabaaɓe Nelaaɗo, wondude e Nelaaɗo, haa ɓe wondi e Nelaaɗo, kamɓe ɓuri anndude, kamɓe ɓuri ɗoftaade Allah subhanahu wa ta'ala, yani kamɓe ɓuri anndude Allah, kamɓe ɓuri ɗoftaade Allah kadi, ɓuri ɗoftaade Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Mimman jaa'a ba'dahum, edi yimɓe artuɓe ɓaawo ɗum ɓe. Jooni, si tawii no hara, si niɓɓitii, ko bee habboɗen, habboɗen haa innen pellet, wallahi naange mutii. Sahaabaaɓe wattaano ɗum. Ɗo ɓe niɓɓitii, ɓe ƴetti sikke ɓattiiɗe pellet wonde nde niwre ɗo, ko niwre mutugol naange. Ɓe yari, ɓe taƴi. Tun naange yaltitoyi. Ɗo Nelaaɗo kambanaaɓe ni, ye, ayi ko gerɗo. Ayi onon ko honɗum waɗo? Nelaaɗo felaali, ɓe waɗaali hay huunde. O wi no annda sahaabaaɓe Nelaaɗo, si hiɓe wondi e Nelaaɗo, ka ɓe wondi e Nelaaɗo ɗon, ɓee no ɓuri en, enen arɓe ɓaawo ɓen ɓuri en anndude Allah. Ɓe ɓuri en ɗoftaade Allah kadi. Jooni no goɗɗo artoto e ɓaawo tan, non, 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 ko bee si tawi niɓɓiti, ko bee ɗumanno, bee ƴawra ɗo jolda haa wi'a pellet. Kanko o wi ɗum ɗon, haray ko sama kalon tigi jokki. Wa thani, huunde ɗimmere nde ko oɗo qissa tindinta, o wi yadullu ala annahu la yajibu al-qada. Ɗum qissa on tindina wonde waɗɗaaki hara yoɓugol ngol. Fa inna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam law amarahum bil qada la sha'a dhalik. Sabu na Nelaaɗo Allah on, so yamirno ɓe yo ɓe yoɓu ngal ñallal ɗon, ɗum ɗon saakitoto no anndo, sha'a. Sha'a ko muuyugol. Sha'a ko saakitagol, division, yani annde nokkel ɗin fof, ashuyu'u. Mi haala Arabu wela fii koy. Sha'a mo alhamza on, sha'a, ma sha Allahu kana. Oo ɗoo شاع، يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا. Ɗoo ko saakitagol. Si tawii Nelaaɗo yamirno ɓe yo ɓe yoɓu, ɗum ɗon antino, yee, ñande goo meɗen bonno ñalla, men wanno huunde kaari, Nelaaɗo maaki yo men yoɓu. Saakitoto no anndete no. O wi, كما نقل فطرهم, wano saakitoto non eggaa ko ɓe taƴunoo kon. Anndi ko ɓe taƴunoo kon, ɗum ɗon kan saakitike, anndaama. Si tawii no o wiino ɓe yo ɓe yoɓu, ɗum kadi eggeteno. O wi, فلما لم ينقل, saanga ɗum egganooka, دل, tindini, على أنه, wonde kanko Nelaaɗo, لم يأمرهم به, o yamiraano ɓe ɗum ɗon, wonde yo ɓe fillito. E darɗe won ɗo, luttana en huunde ɗimmere nden ko tawata bonnay korka kan, waɗɗina yoɓugol ngol, waɗɗina kadi kaffaara. Fuɗɗoren ɗum, inchallah, e darsu men aroowo on. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah faami en diina kan faamu selluɗo. O arsiki en kadi gollitirgol ko faamuɗen kon, o jaɓana ko wonɗen gollude kon. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين. أين صاحب الكتاب؟ Alhaji Bakar Koy, Alhaji Mustapha Liberia. O min kotiraawo maɓɓe feƴƴini ɗo jooni, miññiraawo Alhaji Mustapha. Nawnuɗo mo Robiya wadda ɗo feƴƴini ɗo jooni. Inna lillahi wa inna ilaihi. Suudu makko ko bindi e 10 heures, Alhaji Abdoulaye. Salamu aleykum wa rahmatullah. Haray ko ɓe musidɓe men ɓe koyi ɓe wonduɗen ɗo, Alhaji Boubacar, ɓe ɗo ɗo. Haray miññiraaɓe Alhaji Moustapha ɓe wonɓe Liberia. Ko yumma gooto ɓe woni.